نعم لقرد نعم قرنا ودي رجوجي نعم نعم دل أريان أكو تسكيمي يتسكي أم نعم جب قوتو أتيلي فيني نسيرم بمورتنا نعب نعم وما نعم دو بيكام قدي نعم وما نعم دي نعم دل نعم وما وندي أجون قلما كو تنيينو مكولشي نعم تنيينو مكولشي نعم يونو مكولشي دي نعم يعني وارو قوركو أتا نفسر سوى كمتان هيروري نعم kam ko so wi o mala o itayen hunde wala o namdi ma hen wontata ko hari gorko otto tam nam kany non kala no yidi wadde hen nam wadat hen nam aha halfudi debbo nam halfudi tengi mudum wana gotum nam halfudi debbo halfudi tengi mudum wana gotum nam debbo alaama rendi tengi mudum hay goto nam debbo alaama rendi tengi mudum hay goto nam oren dani e yum makko nam oren dani e ba makko nam oren dani e biyu ko bari fay umu wuri orenaga taw nam ala ko hali gorko makko nam biide onno so tawi debbo tengirte kalis wala jawdi ko ha wada kaade kaade kurturdi haram ona gonga nam ono reje mursen batte akilli nam e ko biidon ko nam njaabi don biidon wonde tengede nam wadirti an ko so debbo totte nam soda kurturde ara nam adda hen nam wona gonga nam wona non nam tengirte ka ko farilla mo Allah farlani goro debbo nam dum je nam farilla mo Allah farlani debbo ko yim dey rendani ay goto nam so tawi an gorko haal dama tengi ha gayni a totti debbo nam on naadani taw nam ciergal wadi nam feccer debbo ni yeyi nam so naadi ko wadi nam angadi gasi a perdi an gorko nam so tawi an gorko mbimi ay tiw ujunnaaje nogas a teyni debbo maɗa nam on naadani nam a seeri nam ceergal joli so laamu so goɗɗum so maari kal ɗum hankkadi gasi nam fata on naadani nam teŋeɗe peccet nam so on naaddi nam a reni ñayam nam an gorko nam so tawine kadi jolti ha on naaddi on gondi nam kanko debbo o ñagade mo dande makko e wasde mo ñagade dande makko foof nam so tawi ceergal joli ɗo nam heddanimo e galle he tan ko ka teŋe makko nam nde worotta nde worokka ujunnaji nogas nde nam o soodi hen fuɗi goho ujunnaji joyyi nam walla o soodi machine makko ñootowo ujunnaji joyyi nam walla o soodi hen wurti makko ganela ujunnaji joyyi nam ala kollin o firlidi kalis o e teŋe makko ɗe no yiɗiri ni nam so tawi o seerama wonko heddino ɗon nam so tawi ko barmiyel makko nam walla potihel makko nam walla firigoyel makko nam ko kanko woodani yo wona kaake noon ɗe hurtiɗe waɗɗe gorko addi e galle ɗe nam nde hurtitoɗe golle gorko soodi leece nam soodi kaake nam soodi télévision ngaji nam soodi matelaji nam wiya o seerama tan yo ƴettu o rondo on pen nam hay hunde ala ko woddemu so wona teŋe makko nam matelayel woddanimo nam kuddiyel woddanimo hay sinno koko debbo hay sinno ko gorko soodi nam so tawi ɗaldanimo wimo yo naw o nawata nam hay sinno ko firigo makko o soodi nam o waɗi hen ndiyam ar gorko guttuɗa gummuɗa to nder wuuro nam garɗa guddiɗa jarɗa nam o yamiranima nam ko jahannama paaɗa nam a jeeya nam ala ko aɗa ar gorko nam aɗa joomu nayyi muɗum mbili nam wiya namɗo hen haaji muɗum nam mbiya ɗum ala nam haram gonɗa ko jahannama paaɗa ko jahannama joni ar gorko nam an debbo namnoɗo radio murtano heeɗo ko haalam ka no feewi nam ɗo gonɗa fo heeɗo nam gorko ma o caggal hande hay sinno ko ɓirande so tawi a yamiranimo so o ñaami hen ko jahannama o fay nam kolce ma ko an jeeyi nam so ɗum gondi ko an jeeyi nam so gondani ko teŋe maɗa ko an jeeyi nam ɗum fawaki e kurturɗe nam fawaki e yimɓe ne ndenda nam wona on woni société nam ala nam ar ko mawɗo felliti abde moro nam sa felliti remde a buññinto nam sa felliti kay hokkude teŋe nam alay saago hay sooda ko arde teŋe ko arde an gorko ɗa nam koddi kono so tawi debbo welama nam hiyar hoore muɗum nam wonko nafganoɗa nam tawi wonko nafanoɗa nam kañum ene yiɗi teddinirdema nam soode bagage muɗum nam so ɗum ala nam so ari galle kay nam ko an gorko sodata nam an gorko sodata barmeji maɗa e boluji maɗa waɗɗaki debbo nam no tottirta ration o ni hono tottirta koyeddi ko nam wona debbo teŋama tan yo sooda kurtorɗi nam sooda galleji walla ewi ɗum ko hen jeeya nam ko société wona gongade nam rewɓe jaggue e bagage uji moɗon ha tiiɗa nam nangue bagage uji moɗon ha tiiɗa so tawi guude kaddino ɗon nam mbaɗe slipaji e pantaloji neɗɗon ha tiiɗa nam nangon teñemo nam ko wi on teŋama ko ko ɗum jaggue nam
an gorko non kudaado ade yehi so tawi majjere maado walla so kefera ko malla spaso ko akuma ade yeye tengi janno so joom haali mbema won tan dum bani toto joom nay mu so kolji tato tangani wonti jaban nay kanko jeyi so kolji dedo tangani wonti jaban joyi kanko jeyi ala mo rendi tengi debbo ala kullin debbo ala mo rendi tengi mu on hal problème bar kal pular kala mimmi haani arabiy mimmi haani tumi haani ga ko demgal kala mi ko dagi kala mi kala tumon kar ko demgal pular gal dal nano pular ko on kal dum naam debbo ala mo rendi tengi mudum hay goto naam mata baadi on adam naam ala mo rendi tengi mak naam ay darala ko ni naam so yo andon so tawi o seraama naam so tawi tengi mak ko rakano ko ko gaynodo naam yo jukka mar kandi mak naam ala ko ni modon naam darab aranama don mo sodani no. kuddu chunu wad aranama don mo sodani no. leso alam don ko sodani no. pitirdi ngadam don sodani no. fof no. ala ko woni modon no. sona ko hiddura tega makko no. so mo sono balil makko no. wona hori yo soggu no. so mo sono ngerto kon makko no. yo naw no. to tay ko jeyo mongoroje makko no. yo naw yo nawor parafil makko yo ya mongoroje makko no. gilda aslan no. batta kilaji mo don hal pular no. onon rewbe ko no. ndey tenge mo don hay goto on dendani no. onon worbe debbo jeyi e galle tan ko tengi mudum leece modon television gaji modon fofu modon ay laam wona laam wona ko na laam wa waru kuddum naam sa sera mata ay hat naam sa nyaagi ma daade ma de arokka ma wi hokkam danam jomi muruki ma tati jani naam saidi pawin haram saidi mbasa sa fayde haram tan ta ko hangari ka kar mudan ne naam adani haram naam a seri debbo mi hokkam danam a hokki dum naam woni tari naam isa fayen haram ko non kar mudum naam haram mo poda heno ko an harmi naam an gorko naam on haram o yani naam wor kala de debbo jaagi daande mudum rokka tekki de fofu jani naam garokka fo terde fo jani naam do de jani do an hay hunde ala ko wodam ma naam an debbo caggal tege ma do ko wono tege ma godum ala naam debbo ala ko jeegi suudu mudum hay hunde naam ko gorko aduno wana les wana marla wana wande fer wana fof naam ma dam wana tege mudum naam so a soodi ɗon bagage maɗa an debbo allah ne hokkuma aɗa wawi a soodi tilleji ma beltiguji ma ɗum koy sa fooɗa tan lawa kono a mabbe gorko ko addi waɗe galle ko a yaat tan so goɗɗo ari kañumne kadi leeso ngo so noon ko wala he so tawi noon kadi wonko gorko rokkuno oɗon kalda e ƴamal wonko rokkanno oɗon mbiyata ko nafoore walla ñumbordi walla peñinirdi walla kuɗadi allah ndi allah huuɗi ko ɗum fof woni hen on Mamadou Amadou Ndiaye namdal ma ñandengal namdinda mbiɗa joni dewle batteɗe ɗe so dawi debbo e gorko kaldama ha kawrama fedde ara mbe kañum gaari ko yittirde ñumbordi ene jogui coktirde jahannama totta yumum debbo mbadda hen ñumbordi yumum debbo yumbande ko jahannama paaɗa nani jahannama o nani a faami caggal ɗum kadi yummiraɓe huuɗaɓe ɓe ɓoyɓe toɓede kam wona hillifaɓe ko ɓoyɓe toɓede gara mbiya kañum kadi ene jettina affaire ɓinguel muɗumel ngel ko yiiɗi ko kañum kadi gaari ñettinde ɓene kadi ko coktirgal ɗimmal jahannama kadi gara dokka wiya ɗum ko nafoore ɗum ko nafoore ɗum ko jahannama ñumbori ni ko coktirgal gandal aɗa andi jahannama waɗi ko dimoɗi jeeɗiɗi min kam mi yahani mi natan taw mi anda haram nana gorana nani ɗum kam jahannama mi heeɓi yoni tanki ɗo nguleyki ɓe kannam ɗo ni foti caggal ɗum kamɓe rewɓene ɓe gaari ɓe gaddi bagasone mabɓe courtu courtuji mabɓe kamɓene ɓe gaari ko yettinde nafoore ñumbirde ko bangue nafoore ko bangue tengue garani aɗaydi kala ko waɗa ko adi tengue ɗe so dow galngal boniyi ɗum wona kene firte yoɓetake ruttetake wona e chérie waɗa a haaldi e debbo wima joni ko ma codna kam cakka ma mana kam galle ma mbanna kam ni tengue garani taw humaka so tawi degol bonowi koyi a perdi galle ma a perdi leeso ma a perdi kala ko bannoɗa e debbo a faami so nanami reta hen aɗa darta debbo ɗo e bellel gawdi ñaɗa faɗa aɗa waɗa ohrema kirkirkir ɓe jaara fof nawara banala gadora piis gadora ɗum ɗo gadora goɗɗum ga gadi dewgal humaka aɗa yata dirmotaɗa adda ko debbo min kay téléphone am o ko boni ja gadduya ɗiɗi min kay faɗilam guel koko boni ja gadduya tati min kay nenamo yaha sellano guitta ko yinajinaji mbaɗa ɗo humaka
jonon humama hagasi no. dogal wadi kiri kanay no. biida ada namto no. ko gaddanda e banana no. ko gaddu ay e portable no. e ko ndukonda yumum no. miida ay winda kayten ma a fen no. ka kudadum alla hudi dum no. yahe sama fu no. ay dargodum ala ko ndotanda hen no. so debbo on yuma jinmo ko galle no. wala jinmo ko auto no. itti baari kay debbo o wi ma jinmo ko ma ciodnami auto no. humaka no. a soti ota rukki dum humaka no. so tawi jonon humama no. a seri debbo no. jonon biida ay wonde biida debbo yo e boto no. debbo e batam no. bari ko an veleno wadi no. ko adi kumal no. amma non so tawi debbo o nyaagi ma dande mudum no. feliti yaltude e maade no. ko bannuda ay mudum ko fawno mako no. rutete no. so tawi ko kay nyaagi no. rutete no. ko kay furti adi no. rutete so tay non nyaaga ko ngone wala da wad say no. mbara cebanter wuti no. wala wujudo temdir wuti no. dum ko haydara no. a sadel nda ko dum no. a jaten nda ko dum no. a namta ko dum no. kala ko badda ko adi kumal ala kullin no. kala ko badda ko adi kumal no. ala kullin dum ko perdi no. kala ko badda no shagal kumal no. so dogal beni sani yumti mara roke no. ni fa ni rawon perdi be ceddi be ba dogo ba ngul ne no. wala an cukki no. dan lajir bonen dam en ok moudi na adandu adandi an gera ha biye dina ko yida ko non bulima jengol put ko yida ni made ko bulidi ko ne ko non bulima jengol put non pat na fam na jonon no mbirde ni na woni wori dana geddi ni na ko banoda na hari tenge na dum kam ka perdu tan ko adi kuman gal na ko banda ko dum woni adi tenge wona tenge ko kuman halte mer way pulat cer mangut mara nan waji amerika najo no re mbak najo yaya mboy yaya mboy bi yaya mboy no o yimin men biirem ko yaya ciubal amati jan ciubal no biirem ko amati jan biirem ko amati jan toro ko amati jan ciubal biirem no o yi ko kambi ciubal jeno ko tido gongaaji no joro ko kanko woni amati jan bawo no jonon so tawi kala mi do tan mana tan batido naam kala ko wada ko adi tenge naam kala ko wada ko adi tenge naam fandana natti fandandema an gorko naam kala ko badda ko adi tenge natti fandandema an gorko naam kala ko badda ko adi tenge naam natti fandandema an gorko naam padi mum no. misor mum no. wuti mum no. galle mum no. ganile mum no. kala ko badda no. bari dawgal huma ka taw no. to tawi shergal wadi no. a perdi dum no. ko badda non no. kuma ha gasi no. ko an itti wadi no. madirda ko e dawgal he no. so idi tenger no ko ujunaji joyi no. ituda ujunaji teme dere tengda no. banoda ko ujunaji didi no. a didi no. jonon dum te banda ko ujunaji didi naam ituda ujunaji sappo naam battuda hen jodda battuda ko tengi naam ma adama kam ko ari inde tengi ko naam fa marhaba so dewgal latima naam latima naam so dewgal boni naam boni naam ni buto yawdu fa naam ko ari inde tengi ko naam so dewgal ne lati naam latima naam so dewgal boni naam boni naam ni rafati naam sardi debron ko wasi nyaaga dum dande no. seni do fandinde ko yidi ko naam won cerno ala ko leedi asman naam debbo nyaago todo dande sona cerno kallisado naam mo bonde rewi naam wiina dakna debbo nyaagi do dande naam kaaji mudum naam ay tangi mudum wala naam ni tan foti naam an debbo non namno da affaire nayo wad fere njomnoda nayma naam pandaay cioge ngurtigi naam an namno do murteno naam jeew nayma de jeew korti ma naam gorko kallisado naam kambe serembe no be nyaawren mani wona non naam renda ka naam ko an goti ji naam ay goto naam fami naam de do gedo on kodo don kadi ta odon kadi odon kani tarade e gedo e batonde naam wana ko ne do wala fu wada naam wala ko ne do wala fu wi naam caka non hande de moori ala ko jettoje ne jettoje naam tanan ka don biere de seri harmini seri harmini seri harmo on fere modon boni ko harmi bada don karmi naam naam on boram naam ta jettare jinarum naam jettare esum naam jettare debum naam yettoyde ngala fu ngala fu naam dum ko malkisu naam dum ko malkisu kuddi kuddi bondinde Allah bondi naam kuddi bondi jomana wana malabe naam yo Allah dandu dum kon na ono worbe en badde batte hakillaaje ko modon naam jewon ko batton ko naam nyammene jarne koltine kuddi cudde naam kadde naam mbade ko bawdon naam nyammene ciure naam
difficulté tu dé kadé mbadon ko baaw don yidde wota do yidde yidde wota do yidde yidde wota do yidde yidde wota do yidde debbo le so tayi ko malado malu en jogori wandi e mudum ko tayi dañi baaru suddude e haddude e yardude e nyamminde e yardude a dañi do mayda ala ko choyno da galli jenani leese jenani dum do jen an kam bata reedu ma do do gonda do en heewa wutul ma ngo en suuro ar dañ non suuro da en suuro da bande en jaggu wora ban rewdam jaggu batta kil an kay so an hay sino gije wonno an kam baade arasa ma dañ ko bonda dañde wo ari cagal ma arasa ma kay hoore mudum ayi Allah hokki dum arjige mudum buri arjige ma wori jid jammaaji di burda modi ko ngaddama ko dum hefta ko may di ina aduna naam jammaaji di ngaddo moy dewgal di danda bingel wala dañan dewgal wala on belam wala dañan bingel on belam mo hefta ko may naam bata kilay su got ko ne sudda ene hadde ene wadda naam aba wako dum woni ne roko dum jam naam aba dum jam naam bone o koy maada tan faata naam so wasi koy ma faata naam so aybi koy maada faata naam so wopi ma gar koy maada faata naam so bu ne ngartande ko ndanyda do tawda do ko an goto e suudu maade alanum galle bamma naam an goto e leso ma naam alanum galle bamma naam an goto e kabine maade nyoda tun ha nangi muta naam ade huwa naam alanum galle bamma naam je halade kay kiratu naam ko nande naam kala ko ndanyda e suudu ma ya italum galle bamma naam fo galle gorko ndanyda naam an maayde suudu dai naam sonti galle bamma sa ruti mutonte abato dirto naam anda didum welani naam aduno ko masla gondigal batta kilaje wor modombe warbe nan dogi jamma jelawmo suuga kidi kada koy muudiben kada yumira muudiben kada babira moden nyappay modon nyappay koriji modon ko hawela na hawela ko hawela kada ko hawela ha moji ha bona yurmino ngoppon ko matton ko hawtade koy modon so debbo so tayi debbo ucite gorko wonde min anda foddam holan na bada wor be njugi njugi da wala njugi da hen ko didi na wana nambi naam ha naam biim so debbo ci gorko wi an anda foddam marona ko rewbe njugo o jik noppo no mawbe naam wala njugo da ko didi naam ko rewbe njugo didi njugo da naam gorko yiani ma naam nana anda ma anda dum woni meeda yidir wala goddum e goddum naam yetta burruma giiba giji gujuma fo burruma bandi fo burruma fo pucci rew mudum biya wonde anda fodde ma naam so ndi fodde ma no wara o nyamma naam Naam. Ha? Naam. Ki saka penta hello ku ci ray gor. Naam. Wallahi andi ko handi. Naam. Wallahi andi ko ni. Rabbul la lu. Naam. Wonde bon en jogori jibindi jam. Naam. Sa jodi ma don ne ko kute ma tan. Naam. Gor kay ndarata de. Naam. So tay ko gor kay jiddo ma. Naam. Wada ma ko yidi. Naam. Wada ma ko jidda. Naam. Tiddini ma wari fofu on kay sey andani fodde ma. Wonde ndo fodde ma. Naam. Wonde ndo fodde ma. Gorko andi ko foddi mudum ko gonga ma no kanda an gorko andi ko foddi mudum funduma e hore mudum wadama fodde ma e wona fodde ma e ko burda fedde ma wadama fodde ma e ko wadani fedde ma e fodde e ko fodde ma gorko ma wadan ma fodde ma wadan ma ko burda fedde ma e ko burda ka fedde ma e pelle ma mida won anda fodde ma ko an woni mo anda fodde gorko har wuri mo anda fodde gorko ngata killaaji mo don di har pulare mi so kongol kon diyam so rufi ofta ngande ko kado ngando do kado Allah ni hudani gortam kado e gorko gorko wi dum warto nyambe ko min tey walla yoni yonani ala du kado mel no mbaya mad ba sabuni ni ana wonde wagu mad les leta wonde wagu mo niidi ala rum ala gacce ngala sindu ala ndu ala wona dewgal wona debbo Allah fayen jaggen hen ko dum wadi naam neddo heewirta he bindirta dewlo ko ha hawre ko moji naam he bindirta dewlo ko ha hawre ko moji naam sa nani naade jeyngol ene wuri ko dañde dewgal bongal debbo ko fof naam naade jeyngol ene wuri ko dewgal bongal naam sa da faay tan mo naado jeyngol ene wuri naam ko dewgal bongal naam yewi mintaji modon naam Naam. Ko nonde? Naam. Waji goddo telephone manke woni ko hedde jowira to. Naam. Hanki. Naam. O wi kango de o yeteno ko an. Naam. Lewi kango an o yeteno ngaake halaka no wenyarimo ndarani muni. Naam. Naam. Mi sale hayir hawo yitino. Naam.
o wi o kanko resino debbo koyɓe gondi. Naam. Yono caggal ɗum. Naam. Debbo o ɗo ɓe kalde foof. Naam. Wiyamo seeram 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 seeram. Naam. Kadi konelde debbo o foof wiya yonata. Naam. Kada ko onode debbo wiya mo yonata. Naam. Debbo o noon wiyamo seeram seeram ene wiyamo seeram seeram. Naam. O wi debbo o. Naam. acca haala ndem ɗi haalaji. Naam. Won wiyamo min mbami ko ya seeram. Naam. O wi mi seerima. Naam. Mi harminima. Naam. O wi joto ko sari wi hen. Naam. Mbaɗa jaabomo. Naam. Mbimi sari wi ka malkisaɗo ka kuɗaɗo. Naam. O wi kadi ɓe joni debbo de ko cowiɗo. Naam. Ene yara e libbi ndeyi. Naam. Ya wuylima wuyli wodnima ɗum waɗa woden. Naam. O harmini o harmini o libbina e libbi jeeteɗe balli fo an kadi harmini harmini. Naam. Ha debbo ya seerum a seeri. Naam. Ɗum mbiɗa a seeri muɗo tan ko karmuɗo. Naam. E maɗa. Naam. Wona haram ma o harmi. Naam. ɗo wima tan seeram ceerɗamo ɗo ko ɗo harme ma. Naam. Wona kay wiide kadi harmini. Naam. ono seeram ɓe almuɓe mbatte hen hakkillaji. Naam. So debbo so gorko huccita e moɗon. Naam. Wi debbo o de wi ko yom seer ɗum. Naam. Mi yimmi seeri mi harmini. Naam. Yon mbiyon karmi an kay haram mo mbiɗa on o haram woni mo tawani ɗon dewgal taw. Naam. A wiya seeri. Naam. Seeram. Naam. A seeri tati e fottimmi. Naam. So wi harmini. Naam. Oɗo mataw seeram ɓe pour puujoto. Naam. Mbi haram tawani ɗon dewgal mataw oɗo. Naam. Ɓe ndonki yibtan ɗon. Naam. Rokkam dandam. Naam. Mi rokkima. Naam. Tati ɗe fo jani. Naam. masla ala hay hunde. Naam. Walla mi harminima. Naam. Tati ɗe fo jani. Naam. Hay hunde ala. Naam. Ɗo mbiɗa seeram ɗo. Naam. O mbiɗa seerimo. Naam. Tati ɗe foof jani. Mbiɗa ɗum hankkadi ko edda ko gorko goɗɗo wonno. Naam. So humtanimo. Naam. Seerimo. Naam. aɗa wawi humtandemo. Naam. So tawi a harminimo. Naam. Sa arena kayso goɗɗo restimo jogoɗa restimo ha maya. Naam. ɗum haala ala e mum. Naam. Haala ala e mum. Naam. Haala yo Allah wona en. Naam. Yo Allah inore no calmini seeram meɗen e jinnaɓe ɗen ɓe gonno salminde foof e seeram ɓe wuuro ngo foof Babti Diane jagana en. Naam. Galle paalino wuurno. Naam. E galle Baba Guiɗaɗo Keita. Naam. Dendagal seeram ɓeɗen foof en calmini ɗumen. Naam. Eɗen ñaago ɗumen yafuya. Naam. Mawɗo meɗen jinnaɗo ɓeɗen ceero Ndiaye Bardo e galle muɗum. Naam. Noko calnoren jaam noon calminiren ɗon ma hanke e jangge. Naam. Ha hande ko noon ɗen. Naam. Ɓaade Mouhamadou Abdoul Sow. Naam. A salminama wona gotol. Naam. A salminama a juurama ñagama yafuya. Naam. Ahmad Tidiane Abdoullahi Dia. Naam. Nokshot. Naam. A salminama a juurama ceerno Hamidou Bal. Naam. Salminama. Naam. Ceerno Ley Seydou Nour. Naam. Baro Gal. Naam. Dendagal ɓe gonɗen salminde foof en calmini. Naam. Ceerno Ousmane Sall. Naam. A salminama ana dental maɗa yiɗɓe maɗa foof. Naam. E dendagal ahlu sunnati wal jamaat. Naam. E Guinée Bissau naaɓe. Naam. Galle ceerno Ahmad Kebe. Naam. Galle ceerno Abdourahmane Ba. Naam. Galle ceerno Abdoullah Ibrahima Kane. Naam. Ousgan Sor. Naam. Ɗiɗo galleji foof calminama. Naam. Yo Allah inu rena. Yo Allah inu rena. Yo Allah inu rena. En calmini Ghali Abouba. Naam. Ablaye Sar Ablaye Sar. Naam. A salminama a yettama jamma e yaram sokiɗi. Naam. Tinnare maɗa e dedogal maɗa e oɗo dinde islamɓe ko mbatta hen ko. Naam. ceerno Abou Diallo ko noon. Naam. Mamadou Amadou Ndiaye. Naam. Hande ko noon. Naam. Onon foof en calminama. Naam. Ceerno Abou Thiam. Naam. Matam onon foof en calminama. Naam. Hammeli. Naam. An noon hakkudemi maɗa. Naam. Soda caggal darga balɗe ɗiɗi. Naam. Hamme. Hammeli deux suis. Hakkudema caggal darga balɗe ɗiɗi an kam ko nden ñawore meɗen taƴata. Naam. So Allah yiɓɓi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Naam. Ceerno Ibrahima Cissé. Ceerno Mahmoud Diallo. Naam. Ceerno Idrissa Alpha. Naam. E Cheikh Alassane. Naam. Ɓeeɗo foof calmini on juurima ñaguima to maccungel moɗo musidɗo moɗon haalude kiraɓel mbino sonatel moustaqim. Naam. Ahmad Tidiane Alpha Baɗo e Kaheri. Naam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Naam. E yewtere moɗon tawti nodda.